Ka Waay. naddawa le Ma fini. jam tan Jambal fini. mawɗum ni Barikalla. Jambal woni. wona hastima kam Seeɗa tan mi wasa haccitaade. wona min ngabbotomeɗe looto joƴƴinmi ɗon Nde duuse kawrume kaccari ni. Pondan noon mi ko o joltoɓe ɓaaɗo korlal ngeelooɓe jeydi. wona kanko min Wallahi addi Allah no seedi. ko kasarma min ngabbino tawde looto Wallahi haali gonga. wona ɗanima No wallahi mi ɗanima tan seeɗa. Mi ɗanima seeɗa. Seeɗa? No horam nde no ɗeɓa musde seeɗa noon. kono an kaw hanki kaw ko waɗɗo ko min haawi kam de kaw an holno mbawɗa majjirde e ngal ɗo leegal ha Wallahi baaɗa. Ɗum ɗo kay mi anda tan hon ɗum wayini bo. Haɗa andi ko jiiɗa ko. Min komi kersuɗo boom ɗo ɗum gonmi mbeɗa moji gacce. wallahi no woni Eyi mbeɗa moji gacce saabu o jikku gonɗo am e ngal teddungal ngol mbaɗan ɗon mi wona ko ɗo ɗum foti feeñ kono noon haɗa andi sika fooɗi neɗɗo tan a fooɗi ɗum tan ha a dasi ɗum e cati il faut wooda ko yalte mum kono noon ay no dejjibi wimani ay sare dawa wat chargeur ma e poos nawara téléphone ma ala ɗum wonta kam dal baɗa taw kam hay so tawi woni a ronki andu to paaɗa sa noddi téléphone tan a nattan majjude wallahi gonga min hanki yew mi ronko hirtade ha woni wallahi haɗa yaafo ɗum ɗo Ala, kay ɗum kay mbimami hakke ko ala. waɗimi gacce Hakke tan ala, hano feewi kono haɗa andi minnene somi hawre mum mbeɗa weemi mbiyatnomi tan ko neɗɗo moƴƴo ndeke Ɗum kay o woni mbimami lawol, ala o ko ɓuri ɗum sellani. wonde keefeero o mbimami alamo O. ala fo mo woppi an o jool mbimami alamo woppi o kay min kono noon on potnomi woppu hanke mi wulna dote ɗe ha ɗe ngula ha safa hanke min mbatta ɗum min mbawa wadde ɗum wallahi jaggunomi ɗum fof ma andu ala min kay hanki min no lawirɗa ɗo ni min hay min mi huuli wallahi artir hakkille ma ko kañum kollatnomi tan cewguillaci mbarodi yaɓɓetaki wallahi o andi ɗum wallahi O andi ɗum. fonno ko dara hena andi ko taki ɗum do dartaka jool ɗum ne taaɓe ɗiɗi tan yalti galle huuli ha min te ɗon mi yir jalde ni mbasa hirde noon hande kam mi heerata sika Allah jaaɓi hay sarsoram bo hande mi waɗe poos nawoni? i Ko noon? wumi ha wumti kay andi ko guite aha nafata andi wallahi eyyi eko defata noon han hande noon defanmi ko maaro gueje ɓaleji ne waɗi ñebbe heske ay kora gueje Maaro ɓaleji ñebbe. ko gambi ummi ayi mbimami sa ɗami posno waɗo maaro ñebbe an noon kawa mbiɗa sikkita min maaro ñebbe ka mbarodam Allah na seedi mi rewnata ɗum lawol maɗo de min komi jaalala ba mbo lumba liigi wa asa mabbare accirma ɗum ñallena jaam amin Eyi kay so jammari mi waɗanma liɗɗi Inchallah. waɗama hen salade yo jaam ñallu yo jaam ñallu kawa wallay kawa o sukaɓe mbaɗi kam yewre trop yewni sukaɓe dokara nene dokara binta hajji sukaɓe fof mi yewni aleykum salam Ka. Ça va? ça va yoro ko mbaɗɗa Jam waɗi. fini Wa leydi. won ko danda Min. Wayri danade ka. sa danaki de ko an wela gandi mbiɗe cuudinane galle Mi wayri danade, mi wayri hoydade, mi wayri tallade kadi. Wari tallade e suudam. Ɗum kam mi wayri ɗum wonde. yaro ça fait l'occasion mi haaldema aɗa andi kam an ko kewiɗo hanki ko aɗa andi ɗum forani wonde Holko mbanmi? Holko mbanmi? anda ko mbaɗɗa an yero anda ko mbaɗɗa an a fotte Abdoul kay han aɗa foti fawdeme lawol mbiyama yo fa galle han Min holko mbanmi? Wona en kawr. Mbimomi o namdi kam lawol galle. Mbimomi sa viri gauche. Après vira droite. Vira kadi gauche. Kanko so fuujima o viri droite uji ɗiɗi o majji holko woni holko mbanmi hen min ha koni jari ɗum ɗo foof yante e dow am he aɗa ko yimɓe ganda min mi wona cukalel a haaldani cukalel hay so tawi ko duuɓi ɗiɗi walla balɗe ɗiɗi min heccuma gandumi de hanki nde min jooɗi ɗon min jaaki de min e gogoma yasin ko kalɗa ɗo ko a haalan ɗum est ce que a haali ɗum a haalni min hanki on poti han an ko Abdoul haali ko aɗa wawi wadde ko ɓuri ɗum mi salata ko ɗum aɗa wawi wadde ko ɓuri ɗum yero sans jaɓɓal mi ronki andu tan oɗo jikku so ƴettuɗa ɗum wona ɗo yumma wona ɗo nenema kajja wona ɗo min kawmaɗo
mi waajima mi haali mi ronki ƴeew comportement ma o hay dara safani hay dara sans jaɓɓal aɗa jaasi mi mboɗo jaasi aɗa jaasi kay mboɗo jaasi eyyi fof joni kuuɗi ɗi fof koye yam fawate joni kuuɗi ɗi fof joni koye yam fawate joni ko noon hesɓe ɓe koɓe hesɓe min komi naywuɗo e galle o min aɗa andi ko addi kam ɗo ko haali kalisam o pour ya tottam kalisam kono wona arde do en haala subaka law o mi wawa ɗum mbuɗo humo mi wawa haala subaka law jiganimi ni kala client mo jam wiyetemi ko hande mi ala kalis he 500 mille aɗa ñimmi ganda cohlumi haala subaka law ko min foti dogge ɗum min poɗɗo yaltude mboɗo yiɗi o anani ganda noon galle o a jogakimi ko min jogima kalis ma noon wonɗo pawmi ɗum somi addi momi fawe jungo ma anani kalmi ko est ce que anani kalmi ko yo naare haqqille ma kalis o wonto pawmi ala mi beele to pawɗa ɗo wawa yaade toon gadda kalisa kala ɗo pawmi fode waɗanimo concerné heure no gaddumi kalis o momi fawɗum e jungo ma goppa kam mi yeere tout tranquille an min a tampini kam a loori kam ma laat a tampini kam a loori kam yaro ma laat kalisam ma laat neɗɗo mo ganduɗa changera jaɓɓal changera jikku perturbation jamma e ñalawma subaka kiki banam debbo hono mbaɗɗa jammol woni barikalla mawɗum ni jammol keɗiɗa mawɗum mawɗum jammol eyyi wallahi ndi yeeyatde ndi yeeyatde wallahi ndi de eyyi ndi de kon jeeyani kalite estral de eyyi ndi de sa totti kam 180 eyyi 180 tan mi yeeyima ndi jawdi paydi komi jibninani ɗo ni eyyi 180 tan eko jiɗɗa yoɓ ko jiida e ɗum eyyi joni kay aɗa wacci ɗum 35 000 tan ala banam debbo 35 000 raɓɓi noon andanan baɗo ma aɗen ɗeddaɗi kam oɗe muusi anne mi acci 35 tan ala 35 noon famɗi anne pourtant ene moƴƴi de sa 40 o ndenne noon ko ɗum prix de komi jippinan ɗoma ay nane won waji goto mo kaldanno mbi ɗum hay 150 o mi sohlana mi jippima ha 140 kay pourtant 35 ne moƴƴi aɗa wawi accude ɗum tan de anne de kam gandum wakali ma o mi fadanoma mbatan debbo baɗo ma ni tan danan haɗa yaha haɗa wiya ɗo 35 tan haɗa haaɗi hen eyyi joni mbaɗen 40 si gandumi an so renaki en jawta joni haɗanni hono mbatten 40 tan par ce que min mi jeeya ɗum mo codanto ɗum tan argay mi ñumanama seeɗa tan kalden ayi joni yen ƴettu coggu o tegen mbaɗa an mo yima hen andi ka danan haɗa wawi heɓ jawdidi taw wona coggu eyyi famani yo leer jiɗɗa wiide mbimi yen mbaɗ feere tan lakkete ɗen tan tawa hay goto tinani ko firti lakkitade mi famani anne haɗa songi anne lakkete tan jiya hoore ma mi yiya hoorema hayso ko auberge aji he min yoɓata ƴewgay mi haalanma aɗa andi ko kalnatmami mi yiiɗa ɗiɗo haalaji holno mbawɗa wiide ko min jaaru auberge mbeɗa nandanma e neɗɗo jaaho auberge an anda hoorema de no anda hoorema holno mbawɗa a ƴeewi kam mbeɗa nandanma e debbo jaaho auberge walla ɗiɗo anne mbimami ɗo hay goto kala mba haalnan tinta woto haalna moɗon haala waɓe no mon ni tan tagui rewɓe foof indeji mabɓe ne bona à cause de moɗon waɓe no moɗon ni a faami holno mbawɗa wiide kam min jaadu auberge kam haydara ko woni hen anne debbaji non fewani lakketoɗa tan mi lakkito sona kon bandiji ko ɗum waɗi mon noon rewɓe foof ne indeji mabɓe ne bona e dow men an ka jeeyo mi namdimami ko jeeyata wawa haalde ko jeeyata ko gonɗa ɗo aɗa haalna kam ko nawda jiida hen mi yiɗnomo webnan coggu o a yiiɗa wemnude kay saɗa yinno wemnude a haalta ko kalɗa ko waɓe no mon te oɗon gone wuuro tan on goni ni gaynaka woni caɗa ni enaɗo haala webnanma tan de anne woto mettin banam debbo gandumi tan ko ɗo kam hande mi lappinaba min mi fijatno tan ar noon caacen ɗum ɗo deba min mi fijatno tan ar gay ar mi yeyma ar e eske hande kam Samba lappani ɗum abdulde kam ƴewmami haɓoro e goɗɗo mataw